Bombondo. Sumunde nden joni eno sedani men seda
ase sumunde nden gonsati ariko enyala de go dum don sumi nde do nyala nde lagine fowno andi e ko 95% mun den juldo e chrétien nden leydi lagine ni dum wadi nden leydi lagine ni en andi woni en fokitani julde ko wiete suma e ko en andi don ko fere wala njulaajo kala njulaajo o prepare to kadambugal makko yir ko moyen ko mari ko wadday ko o presenta fi yo hebu intérêt donc ko no lutti nyallal do en e yahude kayidi ko hakkunde don be musibe meden do sumira be do fewno kabe sumira don wallahi ko yurmende wonani men ko yeru tawde tun hara aden ala fere dina yo yutir baaw mabbe fi walla be wullude ba kono dum do men wawata andude en goto wata wiide dum do exactement ngay hay perdi din do wawata yettude dum ka hore mudum dum manno parce que ko honno wadi kono anditiroita non anditirta way hari hunde kar kadi non derto hari hunde kar kay non derto donc do ko marden ko en torani kebe Allah yo Allah wulando remplacer jambe ko be sumira ko kono sunube men ben vraiment be bonni men fewno katagar do waka wadande dum do musidde mum tele mama ko mabbe on do do na hay be bonna be do be makani don konko be makani don ko lagine fu be makani dum tentini e bebe lamina e hore mum ben haray men andi be do be to nay ko men jonni be ko ko ba ko point wondo men lorrude on e wondo men sonjude on ko on point tigi be noddi men do fi mudum e kamabe yo men wonu present e mabbe vraiment men newni dum men jabi hara ko no woni non men bon har mine mo wetude jeudi on demne juma demne demne jour horu gongo bon har mine mine ko yamu leydi ton ko tira on no dilan hamido yamu leydi no dilan a honto on min a nan ko yamu leydi o ada julude ton be juu sunni ma kito min ma kito bo sunni ma kito mi matu min de don mi salmi de har mine dabne rande don mi en jar salmi don mi detman ci ko yari ko ma kito to du gana ko mo rompo e don tay dit ma sori ben ko ndirde e payle den du buga de gas ha yiti ngi na ngi ma ki to fop da la chude pay ko jama ka ti on ara wal to dan ni ko yiti ngi tay mi hewti dit ma ari polisi ko ndirde ma be menna pay ben to be hebi dol na hewti sa be fop be nodda be be to pa zo be nodda si ya do dan ningol yiti ngi e be yiti dan ningol be hebi be dan ni ra be na hewti no dan ningol tay fus ala ko yalti e ko ti ko yede telefone bu ko fus ala ko yalti ko yalti ko no wati on be en ta ko polisi pe yi te do buti hande le dere do yi te ngande kay nangi bona men do piji bu bona ni men ga telefone tume yeda telefone gol dik sku ka telefone android iphone samsung techno bona wono ayal ordinateur yi fop me yedo men men wel to yi ko be hodi ko mo dalga hewl to yi ko be hodi ko ase be ni men ko kabe ka ko yibi fuddo ri wa fus be hodi hande hewl be tebi ko donc men ka mi andi ko hebi kon do amen do andi bo na e mujde Allah no gonno ko Allah wadi wono hawni ni ita batti me weltori modde ko be hotti gon ko be hotti be wallugo be wol men wallugo gadi kala ko be hebi ande hanno kala ko be hebi e no to ko amen ko men todi ballare Allah lan don wallugo be wallu men me immi to parce do me yani ko wete julle me waran do me yani do men na be mari buy me wali to me do me yani to fu me anda ko men hebi to do me fu be mo bu de ta be be sunna ko den ta be ba de gam Oh,